debbo fe'inowo kumpite ka television fe'ini kongol mujtaba khameningol horejo diina Iran on inni ka cimtol ɗon ɓe jokkan uddugol lumbirde Hormuz nden ɗum no sakki laaɗe maayo ɗuɗuɗe adoje gila e ngureji fa e uyki. E biol New York Times horeɓe gouvernement Ameriki seeditike ka sena hanki wonde Ameriki jogaki feere udditugol lumbirde Hormuz nden fewndo ɗo. No watti ɗon gouvernement Trump on no fewti lamde humondirɗe e coggu hare ɗen. E nder balɗe 6 arane hare ɗen tun Ameriki golliri ɓuri miliyarji $11 hanki laana weeyo l'armée Ameriki yani hello Iraq mojobe ko neeli gollidoɓe e Iran nodditori sabinde ɗum kono Amerikanaɓe ɓen humpiti wonde wona gaño woni sabu fukkagol Makka. Fahin e nder Iraq ton konunkoɓe 6 faransinaɓe barmi e nder piyanɗe droneje. E nder yewtere makko yeeso journaliste en hanki Benjamin Netanyahu jagorɗo arano Israel inni konu leydi makko ndin no jokki oƴugol Iran e Hezbollah. Ceerno Mo Dumba Colombos, RFI.